Assalamu alaikum jani ma Allah wonani. Wa alaikum salam jani. Wa alaikum. Okay. Alhamdulillah mi laari a ɗo vindi a ɗo. Naam. Mi yiɗi a firtana yam ko binduɗa ɗo. Naam. Ɗum hiiso. Yo hiiso ɓe nde wolde. Naam ɓe fulfulde. Naam a foti a janngana ɗi seɗɗa na. Naam. Hiiso. Jallo. Yahi luumo. O yaadi. Be ceede booro sappo e joyi. Booro sappo e joyi. Seefa. Seefa. Ɓaawo o timmini coggu maako o luttiri booro joyi. Booro joyi. Seefa. Seefa. Noy o majjini haa luumo. Noy o majjini haa luumo maako. Naam. To o majjini kam ndaa ko o yaaduno. Nden anndi ko o yaaduno booro sappo e joyi. Booro sappo e joyi. O luttiri booro sappo booro joyi. Booro joyi. Jotta kam haa ko o yaaduno to en ngurtini ko o luttiri en tawan ko o majjini. Ko o majjini. Nde noon sappo e joyi sappo e joyi usti jowi ɗum posire ni ɗi ɗum joɗinirte. Haa meere a ustii meere luttan meere. Luttan meere. Meere ustii meere. Meere. Luttan meere. Luttan meere. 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 Ustii. Ustii. Meere. Meere. Luttan meere. Luttan meere. Jowi. Jowi. Ustii. Ustii. Jowi. Jowi. Luttan meere. Luttan meere. Gootel. Gootel. A ustii meere. Ustii meere. Luttante gootel. Luttan gootel. Ɗum lutta booro sappo. Booro sappo luttata haa ceede maako booro sappo e joyi. Ko ɗo yaaduno. Ee. A wurtini ko o luttiri. Ko o halki kam booro sappo. Booro sappo. Eeyi jonta kam. Mi ɗon yiya yimɓe woɓɓe ɗon binda hiisoro ɓe bindiraneɓe. Noy waɗi aan boo a windiraaɓe ɓe bindi tuubaako a waɗi a windiri ɓe bindi ɗi. Oh nanngam ɓe fulfulde no ɗum hiisorte feere nden takan en ngalaa haaje ɗaɓɓitirgo noy ɗum winndirta ɓe wolde janande nden ngoddi nden ngoodi je meeɗen lisaafi en ɗon mari lisaafi meeɗen en kuutiniran ɓe lisaafi men alahu akbar ko netti assalamu rahmatullah Adalama Adalama Basa Baba Basa Baba Ra'efa'i Ra'efa'i Otajawa Otajawa Nakayau Nakayau Jajahaka Jajahaka Ra'efa'i